inde mi anda sur woni ni ɗo ar kam kadi min jokka haala min jewro ɗo kadi seeɗa inde wuuɗo cuddu jiiɗi hakkille mo de ngal ɗo dewgal so ɓenna enen ko ɓiyata ko yangi kañum ko yangare kono so arno joni kam amin kalduɗen tan kam ha ɓeyto kadi labde min ƴeewa tan nomin fewjiri hen kadi jero yengue sago ma fewjiɗa fooɗa haala ana jam to ina watte yangi lannoɗo seeɗa ka ɗannodde eyi joni noon fin an hon dañƴa kaɗa ɗano ni ya tata ko dañƴa kaɗa ɗano korka en musi ɗum ɗo ne arti haaɗo arti ɗo yimɓe hankkadi an baba galle kam anda to yeedi baba galle de nanano dille makko e saali won ko keɓɗa e makko walla suwa ko wayno yi ko woni ko wayno ko paaren koye dewgal alay sago kay kam woɗa ko totti en ngaari kam ɗum koye makko waddi ko poɗɗo wadde tan ko ɓii ko waɗanta o e oɗoto jooɗiɗo farammadi sikkani seɗen dañimo ene wona min heeɗimo mo haala téléphone mo woyto mo haala mo woykino wala e mbuuɗe e muɗo guila jaaɗa feere boni hihihi min to lelime suuddo kanko hakkiɗin ko haalata sikkanno koɓe dani i ɗum noon ene gasa ana wiyani ɗo hen a tawi omo yaltini ñukkere kalis nde o yaltini ɗo nde jiiɗa nde kay ko keɓɗo kalis on kalis kay en keɓat hen hunde kalis o so wona ujunnaji ɗiɗi o tottimi yomi yaa jeere waw gas goɗɗum mi heɓanemo o heddi ko watti koye koyngal to yejjid ken waɗoɓe dewgal enen ken waɗoɓe dewgal dewgal ari ha yettimoɗo ko ɗo ko enen jeeyi ko to ko enen jeeyi ko tottumami ko e seɗen mbawi masliduden hen allah so ari ƴeewen haaldude e makko seɗen mbawi dañde e makko bisimilla sen mbawa dañde e makko woto min fof ƴeewu ko jogui min de ne jaranimi cakkaji am ɗiɗi joguimi ɗo ɗi ɓe tayna ɗumi watte woto yejjid ko totta ko wona an totta ɗum wona min totta ɗum ko cukalel ngel jeeyi totta ɗum ko debbo cukalel desetengel ngel ko ngel jeeyi ko totta ko wadde woto waɗ hakkille ma ko totta ko te aɗa andi to no mbimami ni koko yeere an ko an heddotoɗo e galle he alay saago min mi yahan mi tawtoya hammadi ñalawma men o so ɓenni min komin yaada hay cukalel ngel min yimɓe men yahoɓeɓe min somi yeehi kadi nawatami minnene ko yaadude cukalel dusde cukalel ngel kono nawatami kadi ko walloyde hammadi saabu sinno ko goɗɗo resetano toon mbino ma fof en ɓoftoto yen baba galle ɓofto yaha kono tawi ɓinguel ngel ko ɓinguel men enen nde wonko poɗɗen ga fewnude alay saago mi yaada e ɓinguel ngel joni noon so ari kalden e makko yo wot ko wallite en yo wot ko totti en wona ko wallite en saabu haydara en fuɗɗani wallite ko fuɗɗiɗo en haydara ko ni poɗɗen haydara ngala ko ni poɗɗen joni noon so ari ngaari kam kono mbimami ni ration bottani e hirande ɗum ko ma timma ɗum kam haaju men yo bon sen dañi ɗum de eɗen jiiɗi kono kam meɗen gandi ko Allah sakki hen ɓiɗɗo ko ɓiyi ko ɓiye kay fayata recette taw haydara waɗa eɗen gandi ko Allah sakki hen wawonte aɗa andi enen kam ganduɗen e makko tan miala mawo jogo de 1 2 3 tan miala mawo jogo baba galle addu ɗum miala mawo jogo jagge Allah ko Allah rokkata e miala nono wiyatma ko bawɗa yon so tawi kado waɗi wima ala fiira o muccora forcera so tawi kado waɗi hakkille makko koye 1 million dokkanoɗo mo cukalel ngel rokkano ɗum kam so wawi o itta hen hakkille makko nayi hen ɗum o gatata sabu hay ko haalata mo madire ko foof ko kan on ha kalis o yiiɗi haalde haala haalanta kan te kadi no pamirta ko an kadi ɓeydi ñaññidde an wimoɗo jeeyi ɗo temedere mboɗo funta kilen nen ko cengde temedere ɗum fama noon korwatoɓe o heɓata temedere ko namdotoɗo temedere so namda he foof ne namdoto temedere heɓata ɗum o jogoran hebbi jogoran ɗum hebbi ande anda mi anda kam to woni hunde baba adama mum kaale kono alay saago o haalane ɗum alay saago kadi o haalde ɗum noddum ɓe wawa ummade goɓi wadde hoɗum baba galle mi sikku tan wala e galle wala ɗo sikkum ko jaltu est ce que o yahani kadi jangde juma tafsir gonɗo juma ala somo yaha kawa har koto gurtu kanka e tafsir halnama eyyi toon woni tafsir gay enen kam somo yaha wiyata ko yeehi tafsir Kalsaji. Wow.
mbaɗɗa tambere Sillu Thiam aɗa andi min jaagi min ko ɗiɗo dumuna aɗa softi no feewi korka woni koye waynade korka woni koye waynade korka jiiɗa ko ndeysan ko dewal Allah ɗemgal ɗuminde seeɗa kadi wonno mbatta tan musigal dal sene ma tan yimɓe belton sene ma yimɓe korka ɗuma woni la ilaha te kadi ne yawi artude min ndewiya ɗo korka darima nde min cikkatnomi ko yimɓe kalata tan darima de nde ne yawi kono noon ko mawɗum en pooli vraiment tawde en garti ha ɗo coynotoɗen jamma leylatul qadiri te andi korka ka pop fuɗɗode woto ɓuuri hen welde foof koko wiyete ko jamma leylatul qadiri jamma o noon mbaɗen feere jamma o mawnini e wuuro he jamma leylatul qadiri o hitande fof yimɓe ne mawnin ɗum yo jirmi ɗo joni joni famde tokara jirmi ɗum ko namnadema leylatul qadiri ko fisti leylatul qadiri ko jamma mo ganduɗa hoorema ko hayrul min alfi sahrin ko dewal Allah ko gorko goto mennoɗo rewde Allah fodde duuɓi manam fodde lebbi ujunere hayru min alfi sar o dewi Allah lebbi ujunere joni noon ko ɗon noon on ɗon noon dewnoɗo Allah lebbi ujunere ɗo ko ɗon Allah subahanahu wa taala noon kanko wimo kala baraji ɗo dañoɗi kala mo ganduɗa hoorema a mawnini oɗo jamma hande o ma dañ jamma gorkajo ɓoya dewnoɗo Allah fodde lebbi ujunere jaɓana lebbi ujunere noon sa calcule ma won hedde duuɓi capanɗe jeetati duuɓi capanɗe jeetati mo rewa Allah yo mo rewa Allah joni noon jamma oɗo goto so tawi goto sa moƴƴini mo daña ujunere baraji lewru ujunere lewru ɗiɗi tati sappo capantati ha capanɗe jeegom ha ujunere lewru Allah ko moƴƴo de Allah ne yiɗi hen Allah ne yiɗi bani adama de no feewi Allah weltinaki hen de ala weltinaki mami ya joni noon sernaɓe mbiyaɓe tinu yoɓe keblon ɗum ɓe kalanen jamma o ɓe mbajo yimɓeɓe ɓe duttini yimɓe e Allah ɓe gartiri yimɓeɓe e kadar no Allah yidiri ni ɓe ndentini yimɓeɓe ɓe goppini yimɓe ko ganduɗa hoorema ko ɗum ɗo Allah wi ko yo won ɓe gartiri hen yimɓeɓe joni noon mbiɗa yiiɗi ndewa e minnene mami rewa yimɓe heddiɓe mon fof mami wi ɗum yo ko Allah wawni juuɗo so mbaɗa ko ujunere wadde so temedde ɗiɗi wadde so temedere wadde so potel kaafe wadde eyyi beele men dañen kam coggu kam hay soko gayil ceɓorguel yimɓe kam daña hirande moƴƴere coode hen sukara coode hen warga coode hen manan mbiɗuno aywa café mbaɗa yarde mbaɗa yarde inna Allah inna Allah ndewa Allah oɗo wiino min ñande nden neldami hunde adama jumanere en sadio barke yo gasi ɓenne ko yimɓe Allah Coumba Ablaye noon kañum neldi déjà no naara nara de e gasi ɗum kay alhamdulillah ko noon ko mboɗomi yaaha yato fati ali bari kam fof yoɓe gaddu mon fof yo waɗ hunde gaddu neɗɗo dañirta ko neɗɗo daña koye Allah ene hawi mi tokara neɗɗo daña ronka ɓattade Allah wallahi ne hawni dañal ɗo giɗɗi ɗum woni hen ɗum woni hen so tawi gandanɗa hoore maɗa ɓattinanima Allah wuɗɗinma Allah ha goɗɗa kay wallahi yo Allah newnu wallahi barke rasulullah min hikka mbeɗa sikkirama min mbaɗɗo leylatul qadr ɗum ganduɗa hoorema hay morok naɓe mbatta ɗum ɗo hikka leylatul qadr amen o ala par ce que mbaɗendi somin dañi ngaari joni min dañi gâteau min dañi beñe min dañi manan didino e wonde tufe meeje ɗe biya boisson ngaji ɗi tan ɗe manan didino ha joni e ngaari ndi dañama cette ɗe mbaɗama eywa biktaf waɗama manan didino gueɗe mbaɗi noon ɗo suppu o waɗama heedi banggue moni fof hoto yiɗɓe suppu ngoni amin ga gaare keede o ga banggue hoto yiɗɓe cahani ɗi amin ga keede o ga banggue mon ñaami ko amma yon jamma leylatul qadr amen ngale wonon fo onon ñaaga yon ngal wata hay goto e mon manko ngare jamma amen leylatul qadr